babu 3 kitabu 3 ka mulakhasul fiqh fi zakatil hubub ngal dambugal do no yewta en fi waddagol zakka gabbe den mi mana ko remete ko maro e fonye e kaaba ko dum wete al hubub wa thimari e dimde den wal asali en jurindi wal ma'adani e ko ittete kon ka ogirde war rikaz e jawle wete de rikaz ar rikaz ko jawde ndi goddo tayno iri e der leydi jawni hetti ko tata o andano fimu ko himo kippitun himo asude o hawra e mudun ton ko dum wete rikaz qala allah ta'ala la tedu to don o dali ya ayyuhalladhina amanu anfiqu itte sadaka min tayyibati morde ko buri labude ma kasabtum ko faggiti don kon wa mimma akhrajna lakum ay morde kon ko men yaltinani on min al ardi morde ka leedi kon ko o dali don ko men yaltinani on ka leedi rikazo on hino nati don o girde den hino nati don ko wana non kadi dimde den no nati don az-zakatu zakkan tusamma hino inne nafaqatun dépense kama qala ta'ala wana alla dalil walladina ben yaknizuna dhahaba aldinorobe kange wal fidda wala yunfiquna beronka ittude dépense dum fi sabilillah ay la yukhrijuna beronka yaltinde zakata zakamu wa gad istafadati sunna gomdi naftori sunna al mutahhira labudon bil amri yamirgol bi ikhraji zakati al hububi yaltingol zakka gabbe den wa thimari e dimde den wa bayane bangingol miqdar ha e mbere mudun den ko jel ittete e der jel wajima al muslimuna julbe be hino fottani kadi ala wujubiha edo waddagol mudun fil burri kangawri wa sha'iri e kangawri e wattamri e katamar wa zabibi e karesen fatajibu hino waddi zakata ittugol zakka fil hububi ka gabbe kulliha defop kal hintati wa sha'iri wal arzi wad dukhni wa sa'irul hubub wano gawri wano mbahe wano maro wano fonye wano kaaba dendanangal gabbe den qala alayhi salatu wassalam nelaado maki laysa fi ma duna 5 awsaqin ala ender ko timma wusbuwangal yoy min hubbin immorde gabbe wala tamrin wana tamaro ala ko tawata timma wusbuwangal yoy sadagatun zakka haray waddaki illa an yasha rabbaha tuzur siona yummu yida wa qala alayhi salatu wassalam nelaado maki fima sakatati sama woni ender ko asama on yarni kon taware mutun accutoda ko asama on saajin yari wal uyuni e candi din are mutun pottida ko ndiyan dan ililei ari yarni ari woni ender dun don al ushuru sappa lima hatim majena sappa bunkun itta kun don zakka foti non ko ware maro ma fonye woni ko limirda foti ko kabawal foti asunyu ha gainuda nokkirda nenni din wadada poti ma kilo ma wusbwal ma tanko hun kala tundo ko etirda da hatim mi jenay yo taw kadi harako dum don kadi etirda sappa bum kun kadi waylirda da kun don wona zakka on be mana ko wona faridda on fami ka rawahul bukhari watajibu ina wadi ya zakatu zakka on fi thimari kadim de kadi katamari wano tamaro wa zabibi resen wana yuma ko nande tataidun min kulli ma yukal kala ko andanda hore ma hino ete wa yudakhiru hino mare wano tika kadi andi dun kadi no ete hino mare wala tajibu zakat zakka wadaki illa fi ma yablaghu nisab sona ender konko timmi nisab dun usu goangal yuy li hadis abi sa'id al-khudri sabu hadis abi sa'id radhiyallahu anhu yarfa'uhu mo banti dum wi laysa fi ma duna 5 awsuqin ala ender ko timma usqwangal yoy sadagatun zakka rawahul jamaah wal wusbu wangal ko jelwoni wusqwangal 60 sa'an ko sa'ire den cappande jeego haranon bi su'in nabawi hara ko sa'ire de annabajo sallallahu alaihi wasallam etirno den ma kala sa'ire mesirande yerondirainde enden don ko den don cappande jeego woni wusbu wangal goto ko gal don no wusbu wallabi joyi goddo hebata fonye ma maro ma kaaba ma mbahe ma mutiri ma tiga tawata zakka waddotomo alladhi nden mu sa'ire nden dan da hore ma miqdaru ebbore mayre on arba hafanatin ko nyedande nayi juude didi tew hatim labi nayi bi kaffir rajuli harakati ko newre gorko al mu'tadil fotondirdo al khilqati mu'tadil al khilqa fotondirdo tagu
tawa wona feƴƴutoɗo mo juuɗe mum janɗi pande wona mo juuɗe mum fanɗi pande kon fotodirɗo katagu. wa yustaratu no sartina fi zakati alhubub ka zakka gabbe wa thimari e ka dimɗe an yakuna nde latto an nisaba on mamlukan lahu hara ko jeeya ɗum jungo makko ko kanko jeeyi. waqtu wujubi zakati e nder leer ka zakka on waɗɗi ittugol ɗon wawa ɗum badwi salahi ko moƴƴugol dimɗe ɗen moƴƴugol ɓiɓɓe ɓen fi thimar ko ɗum woni e nder dimɗe ɗe feeñugol kelɗugol ngol kam badwi salahi feeñugol kelɗugol ngol fi samari ka nder dimɗe wastidadul habbi e tiiɗugol gabbe ɗen fi zar'i ka nder puɗi ka nder ngesa. fa istaratara ino sar'inana li wujubi zakati waɗɗagol zakka on kadi fil hububi ka gabbe wa thimari e ka dimɗe shartani sartiji ɗiɗi. al awwal sarti ara noon bulughu nisab ko timmugol geɓal duwangal ittede ngal alama sabaga e dow ko feƴƴino ko mbayana ɓangol ngol mum kon ɗum woni ko feƴƴino ɓangel ngol mum ɓe mana ko wuskowal ngal joyi. asani sarti ɗimmon an yakuna ko nde laatto mamlukan law hara ko jeeyal makko kanko jeeyi waqtu wujubi zakat leernde ittugol zakka mum on waɗɗi. falaw malakan nisaba sinno on tigi jeeyi geɓal duwangal ittede zakka ba'da dalika ɓaawo ɗum lam tajibu alayh haray waɗɗaki mo fi e nder muɗum zakatun ittugol zakka kama law ishtarahu wano woniri so soodi ɗum aw akhadahu ma o hendiki ɗum ujrata li hisadihi sabu joddi ko o soñi kon aw hassalahu ma o heɓiri ɗum billiqati sabu hoccugol haray ɗum ɗo fof muɗum haray zakka on waɗɗaki mo. wal qadrul wajibu embere waɗɗinde nden ikhrajuhu yaltingol ɗum fi zakatil hububi e nder zakka gabbe ɗen wa thimari e dimɗe ɗen yahtalifu no lutondira bi ikhtilafi lutondire wasilatu saqi sabu hewtugol no yarnirano. fa idha sugesi yarnirama bila mu'na ko alda e fawtagol ko alda e dépense ko alda e ferewi mina suyuli immorde ilongol wa suyuh e dunkire nden wama shariba e konko yariri bi uruqa ɗaɗi muɗum ɗin kal ba'al ko ɗum woni wano ɗaɗi ɗin yajibu arayno waɗɗi fi e nder ɗum ɗon al ushuru ittugol sappaɓal lima fi sahih sabu ko ari konka sahih bukhari min hadis ibn umar immorde hadis abdullah ibn umar fima sakati sama woni e nder ko kammungo yarni wal uyunu a canɗi ɗin aw kana ma laati athariyan ko ɗaɗi mum ɗi woni ko yariri haray woni e nder ɗum ɗon al ushuru sappaɓal. wal muslim e ko ari ka imam muslim an jabiri ko ƴetta jabiri ɓe make fima sakatil anhar woni e nder konko nayi e konko canɗi ɗin yarni wal ghim ko ɗum woni wal ghim e duula ɗen ɓe mana ndiyan saƴa e ɗen ɗan haray woni e nder ɗum ɗon al ushuru ittugol sappaɓal. wa yajibu no waɗɗi fima saga e konko yarnira mbi mu'una tan fawtagol min al abari immorde cataloy wa gayri ay ko ina ɗum e pompiji e ƴogugol hibba ƴogugol yarna haray woni e ɗum ɗon nisful ushuru feccere sappaɓal andir ton Allah o nayu toñowo ɓe mana ember ko tawi kon o waɗi ferewil o jogi ndiyan o yoɓi ƴogama ma o yoɓi facture ko ɗum woni ndiyan fi ko yarnire kon haray sabu ferewil ngil o waɗi ɗon ngil haray joni sappaɓal ittatengal ngal o ɗuyta ngal e hakkunde nde e hakkunde wontanamo ko coggu fere ko waɗi kon nde a feccere bimana o itta ɗum ɗon non joni noon zakka bimana toujours e golle makko ɗen kaka geɓal Allah woni ko tirete o hendo toujours fere mo waɗi on wona ko tirete ɗum ka geɓal makko kanko. joni noon wagutu wujubi zakka wagutu nde oɗo zakka waɗɗoto joni noon fil hububi ka gabbe hina tashtaddu ko tuma ɗe tiiɗi wa fittimari ka nder dimɗe hina ma yabdu ko tuma nde feeñi salawu kelɗugol mum ngo anden way mawdi ɗe tigaje ƴoƴi ma ɗum mawdi ɗum ɗo dow ƴoƴi be an yahmarra wano nde wojjata so tawi ko si wojji ando si ɓendi aw yasfarra ma soyɗa falaw ba'ahu so tawi woni o yeeyi ɗum ba'da dalika ɓaawo ɗum wajibata aray waɗɗikemo de zakata o ittugol zakka ɗum ɗon on alayhi hoore makko la ala al mustari wona soodu ɗon fawi ittangol ɗum ɗon zakka. wa yalzimu haray no waɗɗi kadi ikhrajul hubbi yaltingol gabbe ɗen musaffan hara ko ɗe laaɓuɗe hara wesama ha laaɓi poy ma wifama ha laaɓi poy ay mo naqqan hara ko laɓɓina ɗum min attibni wal qashri immorde e foronji ɗin e poroli ɗin nattibni immorde e foronji ɗin wal qashri e poroli ɗin
wa yutabaru hino taske kadi ikhraju thamari yaltingol dimde den yabisan harakanje kadi de yoris tay ko yorata lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara be yamiri bi kharsil inab ko duwoni labbingol inabuje den zabiban yorna de ha zabiban de on taresen watu khadu zakata o itte no hande kadi zakka mun o zabiban harako resen kama to khadu wano ittirte kadi zakatun nakhli ko duwoni zakka tamaroje den tamran harako woni tamaro bendude wala yusamma zabiban dum don innatake resen watamran tamara on kadi wala yusamma wiyatake zabiban resen watamran e tamaroje den kadi illa liyabisa siona hara kadi ko yorude den kadi ittataake zakka siona yorude den watajibu zakat zakka hino waddo fil asli kan juri kadi ida akhadahu stayuni on tigi hendike juri ndi min milki yara indi e jeyal makko kanko jeey min al mawat immorde piiji maydi din ko faanda piiji maydi din bi mana ko leggal ngal hara wona goddo jeyngal hara wona goddo jeey leggal ngal masalan ko faanda e piiji maydi din bi mana wana wasare ko faanda do maydum wasare on tigi yaw hendi njuri din e fure ko awale goy ko e piiji di jeeyaka din wona leggal ngal goddo tuti wona e dungere nde goddo yowi wona e waande wonde e ngesa goddo ma wonde e sunture goddo ko e piiji di jeeyaka burure nina mani ledde de jeeyaka karu usul jibali wana ka hore pelle dow fellongo wona goto woni remude e maggo ko wona jeeyango si tay on tigi yehi njumuyi e din piiji don maydi di goddo jeya ida balakhas tay woni dun don ida balakhasi timmi ma akhadahu konko jetto don bi mana ndin juri ndi o jumi don sindi timmi nisab haray zakka on waddike mo ko jeluno woni nisabu on kan juri kanyum kadi ko wuswangal jowi wa nisabul asal nisabu juri ndin kanyum 30 sa'an ko sa'ire den ciapantati bi sa'in nabawi sa'ire ne laado den mo jumi juri hebi sa'ire den ciapantati haray dum don waddike mo ittugol zakka e mo sa'ire den goto hino wawa jettude hella wano litir didi ma wano litir didi e feccere wi en litir didi e feccere sa'ire den goto ko dum jettata wano woniri non ka kilo ko kilo didi e feccere de jettata haray do kadi den wawa ebbude litir didi e feccere litir didi e feccere laabi ciapantati si on tigi timmini dum dum juri haray dum don on wada don tun 2 litre et demi on wada dum machine calculon fois 30 haray hande kadi o do ittugol zakka juri on waddike mo wa miqdaru ma yajibu fi embere ko waddi kon e nder mum huwal ushur ko sappabal bi mana ko ittugol poti ma litre wayla da ha timma jeenay sappabun kun ko kum don on tigi ittata zakka on fami watajibu zakka on kadi hino waddo fil ma'dan ka ogirde bi mana ko asete kange kalise jaman bauxite aluminium dum do fumu dum kadi ogirde zakka ittati e mudu li qawlihi ta'ala anfiqu kun itte sadaka min tayyibati ma kasab kala hunde laabunde moƴƴunde keldunde keeyere nde faggeti don hebu don wa mimma akhrajna lakum e konko me yaltina min al ardi imorde kalid wal ma'adinu ogirde huwa dum al makanu ko nokkel alladhi din adana fihi di nokkete e mudum shay'un piji min al jawahiri immorde e ko feñi kon al ardi kalid min jawahiri al ardi immorde leydi feñundi marndi valeur fa wadun hara fa wara dum mustafadun ko naftorte dum min al ardi immorde kalid fa wajibata ray waddike fi yende dum non kadi zakata zakka kal hububi wano gabbe den wasimari e dimde den fa in kana silatika al ma'dan ogir den dhahaban ko kange wona asede aw fiddatan ma ko kalise fa fi haray woni nder dum rubul ushur mayebal sappabal ida balagha sitimi nisab fa akthara ha ko buri dudude nisab haray ko etugol garamu jeenay e feccere sappa bun kunko kun do woni zakka masala wa in kana silatika ghayrihi ma ko hina kange kalise kal kahali wa ko wiete kon kahali wa zarnikh e ko wiete kon zarnikh wal kibrit e ko wiete kon kibrit wal milh e landan wan nafti e ko wiete kon nafti dum do ko inde de tawata mi wata en yiltindirande kapular
masalan wako wiete ko bauxite, aluminium, fer, e ko nandi tatay dum ko sifa din piiji. haray fayaji bon waddi fi dum do kadi toujours rubu ushur na bal sappa bal qima to qima mudum idha balaghat stayuni timmi qima to qima mudum nisab fa akthara ma ko buri dudude min adabi modaka kange wal fiddate ka kalise. watajibu ina waddi kadi az-zakata ittugol zakka fi rikaz e ko wiete ko rikaz. ma huwa rikaz? wa ko ni rikaz ma wujida ko konko goddo tawi madufunan hino ira hida asude koloru manum, ma hida asude station, ma hida asude ngayka fi awgol leggal, ma hida asude ngayka fi howgol hoggoma, ma hida asude ngayka fi kala ko on da asude anda goddum no mara dum ko don da asude ton ngayka ma asugol kappe, asugol gaburu, asugol kala ko asete on tigi tawa no ira to min amwalil kufar immorde jawle heferabe min ahlil jahiliya jiabe yimbe majji yanko febbi mo be nebi. ma sawni ko julbe iru no ton kono har andaki ko hendetuma dum ira, andaki kadi ko hombo iri. summiya rikazan haray dum do wi irama rikaz li annahu sabudun ghaibun ko wirni dum fil ardi kaledi kama taqulu wono wiirte non rakazatir ramhu ay o do iri tuggurdundum o cikki tuggurdundum kaledi ay ko yaji bara ina waddi fi e ndir dum do al khumusu jawabal dum do ko jawabal ittete dum do ko dalimude go didi tati nay jawabun kon ko zakka wona alimugol hatim masap parce que do na ko yangana hay e seda fi qalilihi wa kathiri dum do e fi kadi kanyum marawi gol nisab ko wigol ko stayoni a hokki jawdi bere do haray zakka waddi kemo sa e nder ko asata kon sa tawi payankum ma dum jankum ma dum lincho ma dum porihum ma dum pakehum kala ko woni kon tayno buumi ton hayso garam goto kange haray a feccay mo pecce joyi gotum kun a yaltine kun zakka ko nay yeden jeyda. ma a tawi ton kala jawdi ko tawda ton ma ko dollar tawda ton hayso ko $100 bajjo haray a feccay mo pecce joyi kanyum $100 wona non $100 wongol seka tawada kunto yoy hande yette babben sikkata jon ko yagol seka buddi hale goy ko sensugol di fami ke ka li qawli sallallahu alaihi wasallam sab ma ko ne lado fi rikaz woni ka rikaz bi mana jawdi irande al khumsu yobal muttafaqun alayhi hadisi on ko fottanado. wa yuraf ino andore kaunuhu sabulata gol mudum min amwalil kuffar ko morde jawle heferbe bi wujudi sabu waddagol e bi wujudi sabu wodugol alamatul kuffar mande heferaben alayhi e hore dilledi sabu hollugol sabu mande tagol sabu famugol wonde heferabe hodino don dum hino andoro wonde ko jawle heferbe aw ala ba'dihi ma hayse be hodal don tedi kono be hodino e olliye be hodino e nokko haray ko dum don e qimirten alegoy mesirirten inne ko jawle heferbe bian yujada nde tawete alayhi e hore mudum masalan asma'a mulukihim inde lando mabbe on harano windi ton aw alayhi ma hino e hore mu rasmu sulbanihim mandeji ko dum woni fina tawaji mabbe din fa idha ukhrija fa idha akhraja siyaltinama khumsahu jawabal mudungal fa baqihi ko heddi kon lawajiduhun fa baqihi ko heddi ko e mudum liwajadahum bi mana ko hunde waddaninde jommum hande kadi ko labande jommum ko jeyanande jommum haray jommum nyamay. widen wa in wujida si tawi woni non ndi o jawdi wi'ete dum rikaz tay on tigi tawi dum do wa in wujida si tawi tawama alal malil madfun e hore ndi do jawdi iranodi ley ton wi'ete ndi rikaz ndi on tigi hocci so tawi e hore mayri aw ala ba'dahu ma yoga e hore yoga e mayri alamatal muslimin o yi to mande julbe masalan o yi ka windi bismillahir rahmanir rahim ma ka windi allahumma salli ala muhammad sallim e ko nandi tatay dum ma inde juldo wano ko min abdoullaye jeyi ma ko min maryama jeyi en andi dum don haray ko mande juldo aw lam yajid ma o tawali alayhi hore mun alamatun mande wo aslan ko lasili ko holli dum do ko julbe jeyi ma ko heferabe jeyi haray fa hukumu nyaawre dum don de hukumu lubuta haray ko nyaawre ko hocca tawni andi ndi jawdi enele ko julbe iruno dum
ma andaki ko julbe iruno dum ga ko heferabe iruno dum mande hunde ala haray nyaawore ndin do wona nyaawore rikaz haray nyaawore ndin don ko nyaawore mo hocci jawdi ka hore leydi do harana ko asa konno no woni ndin don gerdete be halande wama akhadha kala ko yetta min zakati rikaz immorde zakka rikaz on yusarraf haray dum don ko nabete jonne fi masalihil muslimin e der maslahaji julbe ben ka musarrafil fai'i wono jawdi fai'i ndin kadi yiltindirte sendire masalan jawdi fai'i koni jawdi fai'i nangodiren hefera ben be hula be doga en be liba kala ko be jogi hara en pirali ko du wiete fai'i haray fai'i on e kala zakari kazo on haray ko nabete important ji julbe wono darnugol lekkolji labtaniji laawi asugol forasiji e ko nandita tay dum e dankorgol alyatima be miskina kala ka tata dum do modi ko intérêt julbe be haray ko don de jawle do nabete mimma sabaka immorde kon ko feƴƴuno yatabayyanu lana hino bangina nay annal kharija wonde ko yaltu ko minal ardi immorde ka leedi anwa'un ko noneji hiya dum awalan al hubub wa thimar ko gabbe den e dimde den ثانيا ديمون المعادن كو اوغير دين على اختلاف اي دو لوتو دير مون دين فو اوغير دون كان كالسي بوكسيت المنيوم فير دو فو كو اوغير ثالثا تتبونو على اصل جوري رابعا نيبونو الركاز جودي ايراندي وكل هذه الانواع دي دو نونيجي فاب داخله كوديناتو دي في قوله تعالى اندر دالو كاو دالي دون انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض konatu dum kadi wa qawlihi ta'ala ender dalol Allah wa atu haqqahu yawma hasadihi inna zakata andena zakka inna ma tajibu ko waddi fi ma yukalu ko ender konko etete wa yudakhiru tawata wawete kadi marede min alhububi morde gabbe wa thimari e dimde masalan banana en mango en fuñi en lemune en bantara en on furwi kecci dum fop iden andi dum do na ko wawoto marade ray dum do zakka waɗɗaki wawi kemarade o hara produit ji no wodi machine ji no wodi ko moƴƴinire produit ji jille mum ma moƴƴinire a wonta zi ma wonta goɗɗum ta wawai marade amma kañum simple wawata ko marade kala ko tata kañum simple wawata ko yornade maro haray ɗum ɗon zakka waɗɗaki e muɗum haray ɗum ɗon ñande so ñako jommum ittu tun sadaka seeɗa e mum fama la yukalu kala ko tawata etotako wala yuddakhiru marotako minha e mudun la tajibu haray waddaki fi mudun az-zakati zakka kal jawzi wan ko yete kon jawzi wat tafahi ko yete kon tafahi wat thimar e dimde hedditiide wano meko en boyle en mango e lemune en was safrajil e ko yete kon safrajil war rumman e ko duwoni e resen wala fi sa'iril khudurati alaka de der dendanangal furwiji kekki hedditidi di en kontali wal buqul e pudi kal fajli wan fajli wa thawm e ko wiete kon sawm wal basal e basal e basalle wal jazri e ko wiete kon jazri wal batikh e ko wiete batikh wal qatha e ko wiete qatha wal khiyar e ko wiete khiyar wal badanjan wana haywa ko nanta do fu mudum ko façon wako wiete jakatu tamati kobo andanda hore mapi hoyi fruwi hoyi ko tawata marota ko duwoni de inde en wata wi den yiltindira dum do kapula li hadis ali sabu do fora zakka wadake mudum sabu hadis sayyidina ali radhiyallahu anhu marfu'an ko bantado kanela do maki laysa fil khadrawat ala indir kecci din bimana furuwiji din sadagatun zakka rawahu daraqutni ko fil hadison wali anna rasulullah wonde ne la don sallallahu alaihi wasallam qala be maki laysa fi ma duna khamsati awsuqin ala indir ko timma wusbuwangal joy sadagatun sadaka ko woni no wusbuwangal joy ko hunde etetende wade e wusbuwal hunde nde etota ko nde andi dum don haray zakka wadaki fa'tabara haray no taske alkila etu gongol lima tajibu sabu ko waddi kon fi mudum az-zakata zakka fadalla ino tindina ala adami wujubiha e do wasegol waddagol zakka on fi ma la yukalu e nder kala ko tawata etetake wa yuddakharu mare wa tarakahu sallallahu alaihi wasallam ne la dalan accuno dum tertino dum o itanu zakka e dum huwa kanko wa khulafa'u elontibe makko be wobbe tertino dum don laha e nder mudum be tertino zakka on laha wonande din nyameteji
ɗi etotako marotako waya ɗum tuzra'u bi jawarihim ko ɓe rimirta tere maɓɓe ɗen fala tu adda zakata ha zakka ɗum ɗon ittetake lahum wonande ɓe. dalilin ɗum ko dalil ala adami e dow waɗɗagol e dow wasegol wujubi zakati waɗɗagol zakka on fiya e muɗum. fatarka tirtagol akhdu zikati ƴettugol zakka min ha e muɗum huwa sunnatu ko ɗum woni sunna al mutba'atu jokkodirɗon. qala al imam ahmad maki rahimahullah ma kana kala ko laati mithlul khiyar sifa piiji suɓagol sifa ko wi'ete konkan al khiyar ko inde façon fruit honno wal gatha'i wal basali wal rayhani falaysa fi haray ala e nder ɗum ɗo fo zakatun zakka illa an yubasi ona yeeye masalan no si tawi woni ɗo joni awa ko sarden an on remi kon piya on mango bantara lemune banana basalle nyamaku si tawi woni mi addi kamiyo masalan ma ɗum oto ɗum ɗo fo muɗum ɓorama ma tettama yeeyama mi hendike mbuɗi ɗin haray ɗin mbuɗi ɗon ittante zakka de on faami ka haray ɗin mbuɗi ɗon ittante zakka ko amma noon kañum furwi on tawi ko komi ñaamay woni goɗɗum mi okkitira goɗɗum haray ɗum ɗon zakka waɗɗaki e muɗum ma haysi mi yeeyiti goɗɗum e muɗum kono komi yeeyitiri ko fi komi howira hoggo ngon ma komi yoɓira golloɓe ɓen ma haysi seeɗa lutti e mum kono hara ɗum ɗon timmali nisabu haray ɗum ɗon zakka waɗɗakila. kono si mi yeeyi masalan ha mbuɗi laaɓuɗi ɗin mi itti fireji ɗin fu mbuɗi laaɓuɗi ɗin tawi zakka no waɗɗi e majji haray ɗum ɗon zakka mi ittay. wa yahulu ala thamanihi l hawl tawi kadi hitande nden timmi e hoore coggu ngun masalan mi yeeyiti furwiji komi heɓi kon ka parawol an ma ka jardin an fo on andi zakka waɗɗanoki simi yeeya kono ɓa mi yeeyi mi itta fereji ɗin fo coggu hoggongon coggu awdiji ɗin kadi coggu golloɓen fo muɗum mi itta hani mi heddora nisabu mo zakka duwa ittede mum mi wonda e mum ɗon kadi ha hitande nden timmita tawa ɗuytaki bonali yeebaki awa ɗon haray zakka waɗɗike. si tawi mi yeeyitali zakka waɗɗaki ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi kañum fruwiji ɗin. si tawi kadi mi yeeyiti kono fof hawri e fere haray zakka waɗɗaki. si tawi kadi mi yeeyiti mi itti fereji ɗin fof mbuɗi heddiɗin timmali nisabu haray zakka waɗɗaki. si mi yeeyiti fof mi itti fereji ɗin ko heddi